ko adi fof nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Winndere-tv. En jetti lamɗo kandude yettede o joom laamu e teddugal joom manggo e gandal woni jomiraɗo joom baɗe bawde towɗo townuɗo kala ko towi tedduɗo teddinɗo kala ko teddi kisɗo kisnomo kisal ala gaga mum mo arsugue fittandu woni e tamande mum en juule bajjo Ɓuuraysiyankoɓe bajjo Aminata e Abdoullahi woni nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mo godal mum saabi godal men ko noon nene e baba halifaɓe men diine e aada on mbiyama yo jaam wone moon en calmini Winndere-tv kadi en beltima e garangal moɗon ɗo musiba yadude grand frère Oumar Dore Kume dariniɗo Pulago ha totten seede mum en beltima e garangal moɗon no fewi kadi e ɗaɓɓude yaafuya faade e moon onon foof ummade to woddi arde ha ɗo e gallam gam yewtidde am ko weltare wonande am huccidde ɗo hande e moɗon. Saydou Tall an woni porte parole woni mouvement Fuuta Insoumis holko firti mouvement Fuuta Insoumis? Mouvement Fuuta Insoumis ko mouvement ko ɓesgu fuutankoɓe dariɓe gam yoltude hujjaji fuutankoɓe gam yoltude fodde e gueɗal ko mouvement mo ganduɗa dari tan ko gam Fuuta heɓa gueɗal mum Fuuta yiye Fuuta siftore Fuuta koko yejjita don taade noon Fuuta koko yejjita ene hani to fannu kala mouvement Fuuta Insoumis daro haɓo habto gam Fuuta heɓa fodde e gueɗal muɗum ko ɗum wonno mouvement o ummade ko ɗum wonno mouvement o darade ha ko kewi ko foof heeɓi kewte wonno ko mouvement o wonno fayida muɗum ko darade beele fuutankoɓe ene keɓa gueɗal mumen tuggude ko mouvement o darna ko femde e ñalawma hande beele wonko memoto ko yiyoto ko ganduɗa on mbaɗi ɗum ko mouvement o darna feede hande vraiment ko yettere Allah hay sinno muusi metti ko yettere Allah won ko yiya hay sinno ko seeɗa ko adi foof mawɗo jaaɓi joddade amen ko adi foof Ibrahima Sarr min joddima e makko min kabrodiri e makko hay sinno woni won ko min gadodirno e makko ko heewi ko waɗani kono kam won ko waɗa caggal nde haareji ɗi mbaɗi ha muusi metti lamɗo leydi o ummi ɗo waɗi tourné mum économique ari ha to ndendori ari ha to Hunare wi usine o yo darto on saaha noon ɓe keeɓi wadde indemnisé yimɓeɓe joomen guesen ɓe hay sinno heewani won ko min keeɓi won ko min ji kono noon yo lamɗo leydi o faam ha joni ko ɓurno heewde ko ɓurno wonde haare mouvement o ko ene haɓo ɗum ko ha joni ɗum yiyaha taw eywa mouvement Fuuta Insoumis beele hande ɗo yarete omo wuuri gurdam ɗam ganduɗa omo foti jokkude haare nde tawno teskama gila kareli ɗi mbaɗi walla gila manifestation ngaji mawɗi ɗi mbaɗi le kon woppuɓe kon yaruɓe caggal exactement holko woni probléme no gummori ɗon ɗon ni wiide yo alay saago ma keɓon gueɗe mon ko leyɗele moɗon e ley o ƴewame oɗo dumunna ko woppuɓe combat o min goppani hay sinno ni woni manifestation ngaji ɗi mbayri o yi min mbaɗani manifestation ngaji min goppani ene jeeyano hen noon on gardiɗo mouvement o Djibi Diaby yaade États-Unis d'Amérique en calminimo ko gorko dariniɗo fuutankagal caggal mum canzuɗen bureau mbattuɗen Zahari Abdoullahi Sow président mbattuɗen Seytal porte parole Samba Kide secrétaire général ha bureau ngo joofi tan enen eɗen e pele oɗo saaha guure ɗe pop wuro hen foof ƴewde wadde ɗon bureau koye ɗen pele o saaha ni président mouvement o nene Fuuta koye ɗen golle ɓe goni wuro foof wadde ɗon bureau kadi andinde guure ɗe ko mouvement o yahata e dow mum andinde guure ɗe ha haare nde ko yahata e dow mum ko wona ɗum ko ɓeydino addande min dartade e deƴƴude e dejje ko heɗade mawɗo leydi o président Macky Sall nde tawno ko kanko wi min yomin deƴƴu yomin keɗomo yomin pat juuti noon kono on jeyani manifestation ngaji on nanani hay hunde mouvement woni deƴƴi ene deeƴi kono noon ko heɗade lamɗo leydi o tan nde tawno ko kanko woni baba galle so baba galle wi deƴƴe en deƴƴat ha ƴeewen no foti waɗirde kono noon ko ɗum tan wona hay hunde mouvement o accani jaɓɓal muɗum ha hande ene jokki jaɓɓal mum ha joni gatteten koye mouvement Fuuta Insoumis holko puɗɗon wadde ko memoto ko yiyato ha wiye ɗum ko onon mbaɗi eyyi ɗum ɗon kam ko fuutankoɓe jugante ɗum koye munen nde tawno hande guure ɗe ha tenti e ɓeɗon waɗaɓe indemnisé ene famɗine wuuro ngo garta hande ha tenti noon joomen guese en ɓe Hunare ndendori mbima hande min mi yoɓa ha guesam ɗum ɗon ko harende mouvement o haaɓa ko ha muusi ha metti ha haareji mbaɗi mouvement o haaɓama ha joom guese en ɓe duttama mouvement o haaɓama ha woni étudiaji gonɗe département Cadeele
keɓi logement ɗum ɗon ko hare mouvement o wura men ko hen jiya komin ndendori ko société somi va o yoɓantaɓe logement ji mabɓe yoɓantaɓe toɓe kodi ɗum ɗon ko hare mouvement o kadi gure goɗɗe nan ɗon e nder département Kanel ko hare mouvement o saabiɓe ɓe joɓene logement ji donc ko ene heewi ko mouvement o haaɓi e société o ha ɓe kuli ha ɓe batti wadde wona e gueɗe hayso seeɗa seeɗa ene gasa wonde noon taw mouvement o dañani wallidiɓe ha tenti noon e fonnoɓe wallude mouvement o ballani ɗumen sa ƴeewi société ji ɗi kalaton ɗi godani hakkude leydi e asaman ɗi goni koye leyɗele te leydi fof ne jiiɗa ene woodi jomum kono kadi leydi fof ne jiiɗa woni koye commune fof ene waɗi gardiɗe ɗum onon hol ɓe ganduɗa kañum men goni maire uji wiyeteɓe le premier magistrat de la ville ko wayno maire uji ɗi hande sa ƴeewi ko haalte ko fof ɓuuri wonde commune Hunare e commune Ndendori hande ɗiɗo maire uji ɗiɗi holkoɓe pawi juuɗe mon ko labti ɗum ɗo addani société ɗi jooɗade ɗo ɗum ɗo ɓe poti wadde ɗum ɗo ɓe poti wadde ɓe mbaɗi ɗum walla ɓe mbaɗani ɗum exactement maire uji ɗi hol information ngaji ɗi dañƴude mumen maire uji ɗi ballani Oumara nde tawno so tawino maire uji ɗi ballino an e hoorema a tinat ɗum nde tawno mbeɗa sikki kaɓiɗo hare fasfaɗo o foof ko Oumar Doro kume wallata wonko mbaɗɗa hen ko heewi hamin beltonoma e on banggue kadi golle ma e balle ma min jii a waɗi ɗum médiatisé a haali hen so maire uji mbaɗino tan walla ɓe ballino tan a tinat min tinat wadde maire uji ɗi minen min jeehi ha to mabɓe gam yidde wallodirde e mabɓe gam keɓen fodde e gueɗal e oɗo fasfat min gadori taw d' abord ko Amadou Samba Kane on kam heeɓi jabde wadde mi recevoir hay sinno o funtu min hen haalani min hen ko woodi jaaɓi ham haaltidde e amen kono noon Basir Dori limama mon yer lidel maire Ndendori jaɓani haaltidde e amen nde min noddimo o wi ko hay hunde ala ko ande fasfaɗo Daouda Diané aussi jaɓani haaltidde e amen donc mi wawa famde te nde ɗon haare minen min pamɗiri wiide hamin kaɓa e oɗo min en tant que Basir Doro li nen ɗon en tant que Amadou Samba Kane nen ɗon en tant que Daouda Diané nen ɗon fale ko population hande fonno wiide e min ponno woytade ko yo laamu waɗan min kono ala min goytoto ko ngaalu nena e hakkude Hunare e Ndendori ene nokke ene nawe te nguɗon ngaalu naftani min wadde noon ɗiɗon mairie ji ɗi ballani tan Oumar hay Amadou Samba Kane momin kemno haaldude hen o wona ballal kamɓe tata foof ala e mabɓe balluɗo ko fate fasfaɗo an woni porte parole mouvement Fuuta Insoumis mbetoɗon mbaɗa politique si wone aɗa andi kam hande a wawa wiide aɗa wuura a watta politique nde tawno politique waɗi ko fannuji heddoto neɗɗo foof no waɗirta politique e politique mo waɗata politique de développement ne woodi kala acteur dariɗo wi darini ko yoltude hujja fuutankagal a wawa nadde e politique nde tawno ɓen ɓe kaɓata ko politicien ji ɓen ɓe dugdata ko politicien ji alors que sa wi a watta politique c'est un peu compliqué quoi ne hawni seeɗa wadde noon min mbawa wiide min mbatta politique so vote yonti min jahat min beddo carte amen wodat ɓe min mbaɗani campagne ni gam changement ji mbaɗa mais wona noon ɓen en nangui ɓoggi ene pooɗa e daade amen ala ko yidde min ɓamtare Fuuta yidde min ɓamtare commune aji ɗi ko ɗum tagui amin mbaɗana ɓe min jogui jikka e haare so ngari ma change commune aji ɗi ma ballodiri e amen gam min keɓa fodde e gueɗal e oɗo min ko ɗum tagui amin mbaɗa politique gam change ude maire uji gonɗi ɗon ɗi mais wona wadde politique tan yidde wadde politique walla wadde politique hokkede hunde tan ko ñaami ala tagui amin mbaɗa politique walla amin naata e politique ko hamin kaɓa e oɗo min encore une fois amin jiiɗi développement amin jiiɗi ɓamtare commune aji ɗi ene hani min ƴeewa maire mo gollani hen foof min mbaɗa hen gandal amen hakkilantagal amen ngaalu amen carte amen gam maire oɗon iwa maire goɗɗo garowo min mbawa gollidde mum nde jaaɗon to maire Mouhamadou Hunare holko fawe jungo mon ko laaɓi caggal mbiɗon ɗiya maire uji mbiyon kañumen haydara ngala ko gandi e phosphade kanko kam o jaɓi wadde mon recevoir kanko maire Hamadou Hunare holko fawe juuɗe moɗon nde gimmoɗon toon hay hunde o fawani e juuɗe amen ko laaɓi saabu haalaka ene tulmi ne waɗi fulu nde tawno so tawino haalaka ne laaɓno tan tawno ha hande amin jokkodiri e makko amin jaggodiri e makko hamo walla min habde e oɗo société miniére par ce que oɗon saaha taw Ibrahima Sara wiyama ne ara Fuuta yiha saaha goɗɗo wiya hayti yiha saaha goɗɗo kadi wiyani ara o wi min kanko ko jahowo toon taadi société o jaaɓi wadde indemnisé yimɓeɓe yomin ngar min nuli Djiby jaabi minen mouvement o Djiby yeehi kono Djiby heɓani nadde nder heɓani jooɗade holko waɗi ɗum nde tawno ndimagu makko hokkani mo ummade ha Dakar e inde mouvement Fuuta Insoumis e joddade e yimɓe mawɓe o acca ɓe o ardi boowal ko ɗum tan haɗimo nadde minen mouvement o fof min mbi o natta min ko téléphone min kaldi min mbi taade ɓe o yadunoɓe natani o natta nde tawno haare nde ko haare mouvement o société o sene rokka yimɓeɓe ngaalu munen ko mouvement o foti tawtorede ɗum
e rabbikinade tan wona Amadou Samba Kane wona Basir Doreli wona Daouda Dia hay goto e mabɓe jaɓani wallude min e ndeɗo haare voilà bandiraɓe hewɓe ene mbiya e oɗo saaha elle Fuuta insemi koko sara nde tawno ɓe mbi politicien ji ene kewi doole so ɓe jii yimɓe ene ndendi alay sago ɓe ƴeewa ɓurɓe hoybude ɓe mana ɓe coota ɗumen hewɓe mbi so jii on jooɗima on natti dillude wonɗo ndewdo ɗon wone moon wonɗo ndewda ɓe ɗanninama jeehi caggal leydi par ce que ɓe mbiye jibi jaabi koko ɗannina ɓe jibi jaabi ko autorité ji ɗi mbaɗi feere ha jeehi ɗum kanko wawi jabade hen eywa onon waɓe no monɓe hay so ɗon kala on palat ɗemɗe on jeyata exactement quoi eywa hewɓe ne mbiya oɗon mbaɗa parler pour parler kono au fond de cœur ko kalton ko natti wonde gonga e moon comme d' avant ay aɗa andi guurɗo kala wiyete pulaar ne wiya dimo woto salo rottanede e laalogal rewandu kono kam yo salo tawede ene ñamda e mayru minen min mbawa wiide hande amin ɓorni wutte momin ɓorni o min mbiyetake saka noon minen konɗo e famɗude duuɓi famɗude gandal famɗude hakkilantagal famɗude andede wadde min mbiyata tan wiyede bonani boni ko tawede jibi wonko gandumi hen ene laaɓimi no laaɓirimi komi mayo ni mbeɗa andi Ibrahima Sarr mo mbiyata o gardiɗo oɗon société nawani jibi Amérique nde tawno kala nde min jaaha bureau Ibrahima Sarr minen e jibi jadanno ko noon yimɓe mbi il faut ko minen kam min moggata haala heddiɓe mbi tal kañumne koko totta million ngaji woni hen ni keeɓi wiide sonna hay oto woni hen keeɓi ala fof ko wiyaka fo min nani mais est ce que ko ɗum wooti wiide nde tiiɗani heddoto wiyoɓeɓe noon ko yo bon ɗum ɗon ɓooyi kala to jiiɗa rendo rendi won wonɓe hen walla won takkiɓe hen gam yidde bonnude gam yidde falade ɓen e lawol mumen kono so tawino ko ɗum gonga tan ko mbawa dartoro so tawino ko ɗum gonga sey talen koko komtani dokka kalis tan no min deƴƴi par ce que sa ƴeewi hay heccirali heccanki tan mi yeehi Fuuta gam waɗoyde rapportage e yewtude e fasfade he so tawino komi kokkaɗo million ngaji tan no mi deƴƴi mi yahata toon mi haaldata e mabɓe hande mbeɗa haɓa e mabɓe e communication mbeɗa haɓa e mabɓe e darde mbeɗa haɓa e mabɓe e fannu kala jibine hay to wonto ha hande hamin jokkodiri e haare he kala ko andi hen ko o haalnat kam te nde tawno jibi ko kumpitiɗo mino ko yahata e dow mum ko min kala oɗo jibi ne ɓuurimi humpitade hen jibi ne ɓuurimi gandal donc ko heewi ko andi hen ha hande mo haalnami donc haare nde woppa haaloɓeɓe noon yo kal tan no jimowel ngel wiyata ni goppemɓe kaala enen eɗen golla eyyi kono ne nandi hen ene nandi ha joni kon deɗɗi saabu on mbaddino ɗo hena garmi gara woɗo nanggol mbiɗa nden kon huttuɓe ko ruttiɓe caggal beɗe ha joni oɗon jokki haare nde so haare nde jokkano hande so tawi Oumou Sy Ba e Oumar Doro Kume mbino gara ɗon e kalda e am ko fati e phosphate ko mbiyami ko ala mi ala temps walla goppen ha gongol so on jii en gaddi ɗo Winndere-tv gari e galle meɗen scène mo ganduɗa ene jeeya seenuji hande ɓurɗi wawde yeeɓede e seenuji fulɓe ene jeeya seenuji ɓurɗi wadde fayida e nder seenuji fulɓe ummade to gummi to gara ha ɗo ene jewtide men ne kalda e meɗen firti ko en gaccani haare nde heddoro noon ko wiyoɓe mbiyat tan hunde nde ene hawni wiyete tan haalede haalet tan ha hande eɗen paari waɗino hewɓe e wiɓe alhamdulillah saabu nde président ari toon wadde tourné mum économique tottino yamirore yimɓeɓe yoɓe keeb gueɗe mabɓe ngaaluji mabɓe yoɓe keeb e fotɓe yoɓede ɓe e liggotonoɓe ɓe ene jooɓe toon ngaaluji mumen jobdele mumen keɓano yo keeb elle wonko président wino hen yimɓe heɓe mbino ha yo saabu yimɓe nene jooɓe kono sa ƴeewi elle ko wiya hande waɗama indemnisé ko woodi mana ko hokka ko wonani hay 25% hande ko ɓuuri hen ko hewde nana woya ene wiya mana ɓe keeɓi ɓe keeɓani kadi sa ƴeewi ko heeɓa ko 1,75 est ce que réel hadema ƴettade ɗon est ce que réel ko 1,75 fonno wonde indemnisation wona ɗum fonno wonde ko adi foof hay sinno ni woni haare nde wona yimɓe yo mbaɗe indemnisé yo dokke coggu guese munen ko kuutori hay sino seeɗa wona ɗum wonno haare nde kono aɗum famɗi kadi se en jii waɗi affaire o waɗi luural waɗi haare ne waɗi fulu ene ɓawli eɗen kewi wiide holko mbiyata fulu exactement fulu koye mon walla fulu koye société ji ɗi walla fulu mabɓe kamɓe société ji ɗi e mairie uji ɗi nde tawno kamɓe gondi kamɓe mbaddi junggo e fandu par ce que mi wawa famde kalis on heddi toon ha hande hedde 60 et quelques millions nen toon arani ha gonnoɗo ɗon o wiyama yeehi wiyama ene jogui probléme wiya ala probléme on yeehi 60 et quelques millions nan ɗon arani kadi min mi wawa famde neɗɗo guesema to gurannoɗa
ko ndemannoɗa to ñamannoɗa to gaynannoɗa to mbaɗannoɗa fof ma mbiyeɗa tottetɗa ko 1 million et quelque 1 million et quelque sa rokki ham ɗum hadam tellade escalier o tat gasi donc ɗum wona ko nafata neɗɗo o yimɓe ne jiiɗi plus kadi holko ɓurno wonde e fayida haare nde ɓurno wonde dardamen minen min gadino fof konngol aadade haalde ko yimɓeɓe société o yoɓe mbaɗɗon centre de formation mawɗo to hunare ɗo walla to ndendori ɗo walla to département Cadeele fof walla ni he région Matam to Matam to yoɓe mbaɗɗon centre de formation mawɗo ɓe porma sukaɓeɓe mbawa andude ko liggete toon liggo toon taw goto fof ne wawa hebde ko waɗi dépasse galle bammum sukaɓeɓe mbasa ɗannade ko ɗum ɓuuri wadde fayida ko ɗum mairuji ɗi ponno haalde ko ɗum Ibrahima Sarr fonno darade oɗon gardi société président Macky Sall ne andi ɗum kono sikkat koɓe mbaɗi kanko wino tan ko yoɓe dartoɓe dartima ko rewata hen hay soko joom guese en duttama eɗen gandi kay produit o ko produit chimique ko ñawnowo so hôpital mawɗo hande so neɗɗo ñawi ndendori ɗo ma adde Dakar ka walla nawe Wourossogui walla nawe au moins Cadeele mais pourquoi pas ɓe mbaɗa hunare walla ndendori hôpital mawɗo walla Cadeele taw ko hôpital o wiye ko société Somiva waɗi ɗo oɗo hôpital mawɗo jeeyi ɗum ko région de Matam jeeyi ɗum ko département de Cadeele ɓesgu ngu so ñawi wawa safroyat toon minen ko ɗum wonno haare amen kono min jiyani woni e gure nen ɗon ngala éducation moƴƴo ɓe mballa ɗumen woni e gure nen ɗon so tooɓi ana yi ndungu hikka ndendori e hunare wonɓe yaltuɓe galleji munen donc ko ngaalu men ene nokke ene nawe ene hutoroye banggue goɗɗo eɗen gandi koɓe ciñodirno e Ablaye Wade laamu ngu ɓe mbaɗi respecté droit ji mabɓe foof mais pourquoi enen population fuutankoɓe ɓe mbawa wadde respecté droit ji meɗen donc ko ɗum ɗon wonno hare nde ko ɗum ɗon wonno darde nde waɗede indemnisé nde c'est bien beau ne moƴƴi machallah ene moƴƴi en diwrani ɗum kono eɗen jiiɗi plus ko ɗum waɗi mouvement Fouta somi wi hare nde koko jokkata